jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti e katande jomiraɗo e subaka hande o gam yettinande ko sifa e kelle gadane jandeji leydi Sénégal joni palen koye jandeji talata joyi lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi ko sifa e kelle gadane jandeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde guendire nde Le Soleil no jiiɗon no ɓe mbaɗiri e gardidi natal mabɓe ɓe mbaɗi toon ko natal horejo jagorɗo Ousmane Sonko ɗum ko caggal nde o wonno e wadde présenté on ɗon agenda national de transformation ko yowiti e service public ɗi laamu leydi e Sénégal e wiide mabɓe noon kam musidɓe men jandiyankoɓe kanko horejo jagorɗo o hanki o heeɓi ngol ɗon ɗerewol ko yowiti e on ɗon fannu ngam ngarɗitinde hani e yuɓɓitinde ko yowiti e nokkuji gollorɗi taw ko gollorɗe laamu ɗuyete o arti noon e on ɗum ɗon ko woni ko wiyete ko administration mo ganduɗa kay ko moderne ɗum ine tawe e nder jayde nde hani e wadde transformé ko yowiti administration leydi Sénégal ɗum foof noon ɓe ganduɗa kañum goni musidɓe men jandiyankoɓe ɓe jayde guendire nde Le Soleil e garti hen koye on saaha jayde Vox Populi e kam nene naati e dingaral arde famminde en e ko yowiti e ɗin ɗon konnguli ɗi ganduɗa kay horejo jagorɗo Ousmane Sonko suuti ɗum e ñalawma hanki o e wiide mabɓe noon Sonko holliti wonde kay neɗɗo o wawa wonde fonctionnaire rutto wona milliardaire ɗum ɗon konngudi Ousmane Sonko ine tawe e nder jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde Vox Populi kamɓe musidɓe men jandiyankoɓe ɓe garti e ɗen ɗon leɗɗe ɗe moƴƴani taw ko leɗɗe safaro nanggaɗe toon to Mbour toon to Saly ɓe kollitti ɗon wonde kay ɗin ɗon faux médicament ji so tawi kay e joggu muɗum qimama ma tolno e million ngaji temedde tati e capanɗe jeenayyi e nayyi million taw koppareji meɗen franc CFA so tawi qimama ko ganduɗa kay police fawi ɗum junggo e ɗin ɗon médicament ji taw ko médicament ji ɗi moƴƴani e wonta noon ɓe kolliti ɗin ɗon médicament ji ɗi gonno ko e verlaji ɗiɗi ɗi hinde 307 ene wonta noon caggal nde losko go waɗi hen noon ɓen ɗon pawama e juuɗe ɓen ɗon ɗiɗo taw ko wonnoɓe ɗin ɗon verlaji kamen kala mbaɗama déféré toon to parquet to ɗum ene tawe e jayde nde ganduɗa kañum woni jayde Vox Populi jayde nde ganduɗa kañum woni informé e kañum ari kono ari kadi ko yowiti e ndenka e kisal leydi ndi e kamɓe noon ɓe kolliti wonde kay 3 unités gendarmerie kañumen kay goni ko nelda toon to banggue funnague leydi ndi keerol hakkude leydi Sénégal e leydi Mali ɗum ko gam wawde rende keeri ɗi no hannirta niyete e wiide ɓe ganduɗa kañum goni musidɓe men jandiyankoɓe ɓe ganduɗa ko kañum woni e jayde l'informé jayde L'As quotidien kañum arti koye on ɗon ɓe mbi ko caggal nden ɗon eɓɓore yuɓɓitinde économique faggudu leydi Sénégal ene wonta noon omo ganduɗa kañum woni Abdoulaye Wilane jeyaɗo e lande PS kañum suuti konngudi fewnude omo ganduɗa kañum woni horejo jagorɗo e wiide makko noon kanko Abdoulaye Wilane wonde kay redressement o wawa latade taw ko e dow taxe uji ɗum ine tawe e nder jayde nde ganduɗa kay ko kañum woni jayde L'As quotidien jayde Les Échos kañum arti e ɗin ɗon konngudi ɗi ganduɗa kay horejo jagorɗo o suuti ɗum ko yowiti e ɗin ɗon DG ji ɗi ganduɗa kay ine keeɓa salaire taw ko salaire aji tolnidi e million ngaji 4 5 hani ko ɓuuri ɗum kanko horejo jagorɗo ɗe o arti hen ko wona ɗum ko ɓe garti e ɗin ɗon examen ji ɗi ganduɗa kay ko yowiti to banggue cellal woni sage-femme en hani e infirmier ji d'état kam e ɓen ɓe ganduɗa kañum goni noddirteɓe les aides soignantes ɓe kolliti noon wonde kay caggal ɗin ɗon examen ji ko hollitama noon woni jencude ndi kam wona jencude bandi fayida ko ɗum jeeyi sababu ɓe ganduɗa kañum goni dilloɓe e ɗin ɗon fannuji nana mbaɗa erago ko yowiti e on ɗon alhaali ɗum ine tawe e nder jayde ganduɗa kay ko kam woni e jayde wiyetede jayde Les Échos jayde enquête quotidien kañum arti tan koye on ɗon plan de redressement e wiide mabɓe kay foncier kam e Vasse Lecce ko kañum kay woni ko laamu ngu yiiɗi wadde musée e wiide mabɓe noon caggal omo ganduɗa kañum woni horejo leydi gonnoɗo ete Abdoulaye Wade kam e Macky Sall Diomaye kam e Sonko kañumen kay pawi halhaali mumen foof ko yowiti e ko ganduɗa kañum woni foncier ngam wawde rendinde ɗen ɗon koppareje e cohlade ɗum ene tawe e nder
jayde ngannduɗaa kay ko kam o woni e jayde wiyetende e jayde enquête quotidien kono ɗum ko ɓe garti e ko yowiti e alhaali ɗin ɗon base uji militaire tawetenoɗi ɗo e nder leydi Sénégal. ɗum ne kadi musidɓe men jaynenkoɓe garti ko yowiti e alhaali foncier ɗin ɗon base uji militaire ɗum fof ina tawe e nder jayde ngannduɗaa kañum woni jayde enquête quotidien. jayde Sud Quotidien kañum arti ko on ɗon agenda national de transformation du service public kamɓe noon e wiide maɓɓe corruption kam e lelgol fuɗɗade yoga e golle hani e ko ganduɗa kañum woni irrecevabilité wonande kay yoga e document ji ɓe mbi ko ngam yiɓɓitinde ɗum ɗon fof ha ngam wawde gollande ɓesguji ɗi no hannirtinede ko ɗum woni fandare wonande kay omo ganduɗa kañum woni hoorejo jagorɗo woni Ousmane Sonko. jayde Walf Quotidien ko hen arti ɓe kolliti wonande kay ngam wawde hebde ɗum no hannirtinede ko nonde kadi haɓade ko yowiti e corruption ni e surfacturation hani e ko wiyete ko clientisme ɗum noon ina jeeya e charge uji ɗi ganduɗa kay hoorejo jagorɗo suuti ɗum ɓe gartine kadi e ɓen ɓe ganduɗa kañum woni fonctionnaire e milliardaire en ɗum fof ɓe ganduɗa kañum woni ɓe garti nonne kadi e ko yowiti e ko ganduɗa kañum woni fonctionnaire uji d' état ɗum fof jayde Walf Quotidien arti hen ha joni e nder jayde Walf Quotidien ɓe dokki konngol opposition woni PS kam e ɓe ganduɗa kañum woni république des valeurs kañum men e jabtol muɗum inene e tawe e nder jayde nde ɗum ko yowiti e redressement ko ganduɗa kañum woni faggudu o leydi ndi woni yuɓɓitingol faggudu o leydi ndi caggal nde hoorejo jagorɗo Ousmane Sonko ewnino ɗum ina tawe e nder jayde Walf Quotidien. jayde Rewmi Quotidien ko hen arti ɓe mbitande ko Sonko nena waɗa mise en garde wonande kay ɓe ganduɗa kañum goni fonctionnaire uji milliardaire en ɗum ina tawe e nder jayde ganduɗa kañum woni jayde Rewmi Quotidien kono ɗum ko ɓe garti e ɗin ɗon DG ji ɗi ganduɗa kay ina keɓa ko yowiti e salaire aji mumen ha ko ina tolni e million ngaji 4 hani e million ngaji 7 kamɓe musidɓe men e jaydiyankoɓe ɓe garti e wiide mabɓe kay won hen ni ene keɓa ko ɓuuri ko hoorejo leydi ndi e heɓata ko ɗum ina tawe e nder jayde nde ganduɗa kay ko kam woni e jayde wiyetende e jayde Rewmi Quotidien ɓe garti e ko yowiti e alhaali yorlayru e maaje ɗete tawa noon ɓe kolliti e premier trimestre o tan ko ina tolni e nogas e jeetato kañumen kay ngoni ko jooli e maaje leydi Sénégal ɗum ina tawe e nder jayde Rewmi Quotidien. jayde coftal ɓallinde ko ɗon woni ɗo guddeten roɓide men jayndeji woni jayde Record Quotidien kamɓe noon ɓe garti ko e CHAN woni championnat d'Afrique des nations leydi Sénégal ko ñalawma hande o jogori natde e ngal ɗon dingatal ɗum ɗon noon ko pottal hakkude mabɓe leydi Nigéria sanga waktuji sappo e jeeɗiɗi feblo kippo guinde joom leydi Sénégal Souleymane Diallo e wiide makko Sénégal yiki ko ɗaɓɓoyde titre goɗɗo ɗum woni ko tawete e nder nden ɗon jayde ganduɗa kay ko jayde coftal ɓallinde woni jayde Record Quotidien. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe e daroɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum ɗo woni komin kam noon robinanade ko siifa e kelle gaden e jaydeji leydi Sénégal aadi meɗen e robine jaydeji wonata ko ñalawma janggo soko gueno haji ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV woto jejjite wadde abonné commenté kam e partagé Allah jarama on jarama.